Lewru yurmande nani, lewru julɓe fof nani, Ramadan ya gari. Julen koren cakoɗen, ndewen Allah mudoɗen, laɓɓinen mbimberɗe men. Awa. Mi yaha wuro ha ɓooy mi arta. Ko jam? Mi ana ala fulla e batte. Noddirtaam tan ko bole puyɗeeji. Mi yaha mi diwni o, aɗa nange suwaro. Mi yaha mi diwni o ha ɓooy seeɗa mi arta. Hawa. Eyi, an sa yiɗi wonde mi tan mbiyatam ko dépense. Eyi. Min no ngomi ɗo, mi alnama dépense. Mi alnama dépense, ngomi koye dartoyde. Mi annda mbiɗa heɓa, mi annda mi heɓata. Baaba galle a wiyata ala, aɗa jogii fettam mbiɗa yam seeɗa ko yimɓe kumpi. Awa mi ala dépense. Woto suuftam. Woto suuftam. Annda jikkam de. Mi numéro suuftam ka caliyu. Ka jiɗɗo weeje, min woto weññam. Holko meññata kam min? Mi ala hannde, mi ala janngo. Saɗa waawi jooɗɗa, sa waawa haaju ma. Ala kay mi jotta. Te yoni? Haaju ma. Aɗa, an, Allah bonni ɗe dewe kewɗe. Ɗemngal. Wona jaabumi de. Woto mi nantu. La harama. Lewru korka darima, lewru yurmande nani, lewru julɓe fof nani. Salam. Mbaɗɗa aɗa selli? Mbaɗɗa e tampere? An ari aɗa haala, aɗa haala. Ko woni ɗo jam? Ƴeew oɗo heure mo ngarɗa. Neɗɗo wuurani, maayani kay. Waɗi ko mi faɗi haa mi tampi. Min kay cikkanno mi ara haynaade sa. Ɗum noon kadi kayit. Mi jahli kam. No wayi ma? So wonaa mbaɗɗo tan mbaɗa yewnu ma. Mbaɗa miijo ma. Bisimilla, ɓooro ko jama. Ɗo ko galle ma. Gacce ngalanaama ɗo. Ɗum tagi noon to woni gacce ngalanaama ɗo. Jam tagi. Jotto affaire, jotto affaire. Bisimilla. Jam woni. Jam, jam. Alhamdulillah. O korka hannde a. Korka so wonaa tan en bonen ɗo tan. Ah. Mbaɗɗa ɗum? Massa to, jooɗa affaire. Alhamdulillah. Ɗo tampe. A pofta jooni kay. Naatna pofta arɗi wona. Fona. Aɗa addi ɗum heɓe yarde. Fona fay. Si wona mi seetta mi yalta. Wona kosam tan mi woni kam. Ah, kosam ma. Min mbaɗani wona kosam tan jiɗɗa. Ɗum pewnan ma. Laare giɗi lam. Wallahi jam. Aɗa junɗo. Ɗum mi jiɗɗa fof ko ɗum watte. Kalli jimmi, kalli jaami haɗi ko maayi so mi ari kam wurta. Ɗum ko haani. Wallahi. So mi waɗano, mi waɗano ko potmi waɗde. Ƴeew min cikkanmi aduna o fof ko fotirno. Ɗacca wona surprise, wona kumpa. Haalde haala moƴƴaani. Nenam. Ƴeew, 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 salmin suukar. Ah, bisimilla. An noon hannde mbiɗa hay gooto, hay gooto moɓɓiri kadi. Hannde. Ah, ah, mi nanndi heen noon. Nde mbiyata salatu tan to yaaro, yaaro, yaaro gerte fof timmi mi hoota. Maro de. En pattaɗo haa nden, nden tan ko golle fof peewi. Mi won fuɗɗo joggi. War ko yahi noon. Mi won fuɗɗo joggi. Hannde maaya. Ah. Hannde. Hannde maaya. Maaya. Yoni, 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 yoni. Ala anndi. Fuɗɗaade acca tan mi waɗa haa heewa. Ala. Aani bulaani sala aɗa fuɗɗi. Jikko heewi ndiyam. Mbarka fuɗɗi toon. Eyi, mi haɗinooma ɗum, ah. Eyi, moƴƴi, moƴƴi. Mi yiɗaa ɗum. Ala, moƴƴi. Min jiɗmi tan ko mbeltoɗaa. Kono ɗo boppo ngam to cotte. Kono ɗo, no njaami ɗo en ñanden Mali nde, nden ngaddoromi ɗum. A yeɗaani? Moƴƴi. Moƴƴi. Aha. Sa yi ɗo moƴƴi, eyi. Aɗum jawre. Ah, nda, waɗ ɗum jagana, jagana yo ko min nato. Mi addora ɗo ne. Moƴƴi, moƴƴi. Sa takmi ɗum moƴƴi. Ah. An mare, mare huyande watta. Wonko huya? Wona cac cac ɗo. Allah, ɗum jarani. Ala ko lewru korko wona. Ngañam ko goɗɗo nana. Fawa bokka. Min jiɗmi tan. Salamu aleykum. Waaleykum salam. Naam. Mbaɗɗa? Ça va, aɗa selli? Aɗa selli? Ɗay tampere. Ba tampere. Bisimilla ma. Ba. Jawɗo, jawɗo, jawɗo. Jam woni toon? Jam selli. Ɗay tampere. Woni ɗum ɗo? Wallahi ko mi dañi. Galle mon woni? Ah. Wallahi. Aywa. Aywa, ɗum noon ko tampere de. Ken ɗon ka arde en gila e nden haa jooni. E alaa, min alaa gerte. Ngar gila ken sukaaɓe haa e mo. Enen ngondi. jamma e mum. Hersude hakkunde mon wona heen. Fadmi a ine. Eyi, oɗo kaalis 4000 wonno. Ñamantoɗa kumtaari. Hakkunde men alaa gacce. Mbimi hakkunde men alaa gacce. Ɗum ɗo sa sohli ko hono ko wayi ndaani en. A arat to am, min woni aan, aan woni min. Gacce ngalaa hakkunde meɗen. A nani? Bisimilla ma. Ah, ene moƴƴi de, ene moƴƴi de. E kay jaaraama. Jaafoɗaa han duuɗi noon. E mo nan. Mo nan. O hoori, mi totti mo kaalis o yehi. Ndeysaan, omo yurmini noon. Wona baaba galle. Baaba galle am mbatta ɗo e. Wona o sehil ma, ngar mi salminde mo. Kono sehil am, ginnaa mi gënal ka masque ɗo. A waɗa ka ordinateur mo kam ne waɗa ko an hokki mo ɗum. Wona goonga. Baaba galle ko min watta nani. Wona, waɗani. Hay dara waɗa. Wona goonga waɗani. Awa, awa. A haalat kam kay. Ko mbaɗa baaba galle am. Waɗani. Ngaddane kam problème e galle am. Hoto ngaddane kam problème e galle am. Aka min mbatta noon. Min mi anndaano ko joom galle. Mbawmi heen. So are mo totti am kaalis. Mbiɗa? Gina ko moggintama sa. Anje, anje, anje. Saɗa wara mo ɗaccu o hoto galle makko. Ɗo ko gallam, a nani? So woni galle ma mi wonta ko. E aɗa ko kalantuma. Mi heƴaani e ma de. Min mi heƴaani e ma. Mi heƴaani e ma. Salminde ma Alje. Ñin ko ndegla mi heƴaani e ma. Accu ha koota. Accu ha koota galle mo ma. Mi heƴaani e ma. Ma yade mo pila. Mi heƴaani e ma de. Mi haalantata mi heƴaani e ma. Ɗo ko gallam de, ɗo ko gallam ko mela ko ɗum mbaɗen. E so yiɗi. E so yiɗi. So yiɗi. Haajum yo bone. A tami kaalis de, te ko hokki ham. 10000 aɗan tami te ko hokki ham. Mbimi, min ɗum ɗo ko faweeram. Ko ɓuri ɗum ɗo mbiɗa nannga, haajum yo bon heen. Mbaɗa ɗon meslal ko ni. Min mbaɗa wondaama. Cof ka kalta. Lewru korka darima, lewru yurmende nani, lewru julɓe fof nani, Ramadan ya gari. Julen koren cakoɗen, ndewen Allah mudoɗen, laɓɓinen ɓerɗe men, mbele janngo Allah dandu men. Ya Ramadan, ya Ramadan Karim, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan Mubarak Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan.